mallum en andinoɓe ɓikkoye jangugo qur'anu ɓe jangata tafsiru be fulfulde bo ɓe ɗo andi jangugo français ma bo english. On ɗo andinira fukaraɓe moɗon jangugo qur'anu be manana ma bo on andinirtaɓe jangugo qur'anu be mana. Deftere nantinore qur'anu fago e wolde fulfulde adamankore je ɓikkoye je moɗon e fukaraɓe moɗon. Min ɗon balla mallum en andinoɓe ɓikkoye jangugo qur'anu ɓe andinira koye qur'anu be mana. Mallum jo mo yiɗi jangirde moɗum wata ɗo janginira qur'anu be mana fu windanam ha Google Mail, ha email nantinore@gmail.com. nantinore man no windirte NANTINOORE ma bo ha email nantinore@gmail.com. nantinore man no windirte NANTINOORE ma bo ha Facebook mema alama ɗaɓɓutugo winda nantinore, ma bo ha Telegram mema alama ɗaɓɓutugo winda nantinore. Audio mare wurtoto tongode nde sonotirta be am gal Telegram ɗo ha les suraji man. Ɓingel ngel jangata l'école ma bo school ngel ɗo mari téléphone Android fu hollan on non yerbirta biol ha Facebook ma bo ha Telegram ma bo ha Google Mail ɗum koyɗum. E ha YouTube mema alama ɗaɓɓutugo winda nantinore. Suraji man ɗi fu ɗi mburtoto ɗi ɗo tokkotiri ha nokkure wore. Suɓangol yiɗi heɗito kala surawol fu yoga fayidaji gonɗi ha muɗum ɗo windi ha les audio muɗum. E non laabi ɗi conotirta fago e am. To ɗum saro on ɗo heɗito bo ande Allah waylata ko woni ha yimɓe ha ɓe ngayla ko woni ha nafsuji maɓɓe. Allah jippininde alqur'anure ngam manaji mare taskite e hutinire. Njare ɓikkoye moɗon ha mallumen ɓe janginirta qur'anu nde fu be mana be deftere nantinore qur'anu fago e wolde fulfulde adamankore je ɓikkoye. Koye anda manaji qur'anu ko woni ha nafsuji ma koye wayla nafa koye, nafa on, nafa ummatore naftira be ko ɓe tammi taskitorago be manaji mare ko woni ha nafsuji ummatore wayla. Allah wayla ko woni ha ummatore ɗum woɗa ma bo ɗum ɓurta wodgo. To aran heɗitago moɗon inde am Muhammadu Labaran, binduɗo deftere nantinore qur'anu fago e wolde fulfulde adamankore je ɓikkoye. Kayre nde kaɓɓe ɗiɗi, haɓɓere arandere heɓgo e suratul Fatiha, al-Fatiha jiiɗo yago suratul Kahfi, al-Kahfi lowol. Haɓɓere ɗiɗabre bo ibgo e suratu Maryam, Maryamu yago suratul Nas, annasi yimɓe. Ɗereji mari wuttudu ɗum Arabia e wuttudu ndu yabo manaji muɗum bindiraɗi be karfeje ajamiya. Ɓingel ngel andi jangugo ko windata ha alluha muɗum ha jangirde e ko windata ha kaye muɗum ha l'école ma bo ko windata ha notebook muɗum ha school fu jangande. Jus'u maje bo ɗon ha kala jus'u fu pirtol kalimaji caɗɗi gonɗi ha muɗum ɗo haragare muɗum pirtiraɗi no ɓikkoye pamirta je ɓikkoye. Ɗum kayre en jangata deftere nantinore qur'anu fago e wolde fulfulde adamankore je ɓikkoye. Suratu Abasa o fongini. Bismillahirrahmanirrahim. Be inde Allah enɗowo kinnotoɗo. Abasa wa tawalla o fongini e o firliti. An ja'ahul a'ma ngam bumɗo waranimo. Wama yudrika la'allahu yazzakka. E ɗume andinte ɓadima kanko o senoto. Aw yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra. Ma bo siftorto nden siftorki nafamo. Amma man istaghna, amma mo jaynitori. Fa anta lahu tasadda, nden an aɗo husitanamo. Wama alayka alla yazzakka. E ɗume dow maɗa to o senatako. Wamma man ja'aka yas'a, e amma mo waranima oɗo yawuɗo. Wa huwa yakhsha, e kanko oɗo hula. Fa anta anhu talaha, nden an a sukloto a accamo. Kalla innaha tadhkira, nanon fi andu kanje ɗum ciftinirojum. Faman sha'a dhakara, nden mo muyi o siftori ɗum. Fi suhufin mukarrama, ɗum ɗo ha ɗereji teddinaɗi. Marfu'atin mutahhara, tonaɗi cenaɗi. Bi aidi safara, har juuɗe yerɓaɓe. Kiramin barara, tedduɓe laaɓɓe. Qutilal insanu ma akfara,
ɓi adama naalama ko hufrinimo min ayyi shay'in khalaqa ibgoye nde hunde o takrimo min nutfatin khalaqahu faqaddara ibgoye toɓɓere o takrimo nden o hoddirimo summa sabila yassara hoti o hoynanimo ɗatal summa amatahu fa akbara hoti o maynimo nden o irimo summa idha sha'a anshara hoti nde tawe o muuyi o ummitinimo kalla lamma yaqdi ma amara nanon fi o timminayi ko o umrimo falyanzuril insanu ila ta'ami nden yoɓi adama rara fago e nyamdu muɗum anna sababna almaa sabba nominin min banji ndiyam wanjuki summa shaqaqna al arda shaqqa hoti min ceeki leddi sekuki fambatna fiha habba nden min putni wabbere ha maari wa inaban wa qadba e inabore e ƴombal wa zaytunan wa nakhla e zaytun e dibinoje wa hada'iqa gulba e gese lekko wa fakihatan wa abba e fonkallo e dureteɗum mata'an lakum wa li an'amikum weltinanki on ngam nemorteɗi moɗon fa idha ja'ati saqa nden nde tawe pahiɗinojum wari yawma yafirrul mar'u min akhi nyalde neɗɗo doggata hebgoye derɗum wa ummihi wa abi e dada muɗum e baba muɗum wa sahibatihi wa bani e kore muɗum e ɓiɓɓe muɗum worɓe likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni fi suklatamo ɗum wodani kala neɗɗo hebgoye maɓɓe fu nyalde nden wujuhun yawma idhin musfira gese nyalde nden jaynotoɗe dahikatum mustabshira jaloje ceyotoɗe wa wujuhun yawma idhin alayha ghabara e gese nyalde nden bulbuldi ɗo dow maje tarhaquha qatara collaje ɗo mawoɗe ulaika humul kafaratul fajara ɓe a ton maɗa hamɓe heferɓe miliɓe